faami feere makko njool. Njool, ɓaleejo kurum. Tuumi takki, baasɗo ɓaleejo kurum. Sendiima e bannde en, ɗo wiima, koddiiɗo ma, ñaayi ngesa ma o. Sendiima e bannde en, ɗo wiima, koddiiɗo ma, ñaayi ngesa ma. O duniya ina jogi joomum, sattirma fo hollu geno. Dili dillani Ceerno Abu, ɓori ngartani Ceerno Abu. Dili dillani Ceerno Abu, ɓori ngartani Ceerno Abu. Woy rendo men, woy rendo men haa suusi seeremɓe. Haa ceernaagu nde rendo men, ceernaagu nde rendo men wonti julo. Holto geno lamɗo kammuuji, jiɗo waɗa baɗo laato. O duniya ene jogi joomum. Machallah. On ndefti walla on cuuɗi? Abla, no ummiɗaa jooni naange ɗo? Jawlaaɗo no wuro ngo seeɗa. Naange kadi no wuli a waawa faamde. Walla ngartirmi ko heen. Ƴeewnam ɗoon so tawi waɗi ko ñaamde, ndokkaam ñaam. Ɗum waɗi mbaɗnam ƴeewnu ko ñaam. A heɓii kam? A sikki aan nii ne nafa ɓiɗɗo gorko? Ko holɗum kadi? Hene mi haala ma, Ablaye. Wattu hakkille hoore ma no feewi. Nganndaa hannde aan a natti wonde cukalel. Ka gorko mawɗo kelfaaɗo hankadi a yontii. A faami? Mballa yumma ko aan gooto jogii. Aan nii hannde ne yooɗi. Pinaa gila Allah ma subaa. A hirataa, a ñambataa. Wonaa ƴeewde sehilaa ma mbeɗo mbayi. Aɗa sorta sorta tan e galleeji ma. Ni aɗa foti hersude ni en. Te mi haalan ma, a jinnaaɗo ma, so a ɓuuɓnaani ɓernde mum, a dañataa ko ɓuuɓni ɓernde ma. Sagara mawɗo nganndanɗaa hoore ma kelfaaɗo, ñaamde tan douche, ɗum nafaani ɓiɗɗo gorko de. A faami? Mbaɗtaa hakkille ma ko njahata ko no feewi, hankadi a wonaa cukalel. Te mbaɗaa feere, njaafnoɗaa yumma, aɗa huɓɓina ɓernde makko. An ko hamma jawdi liggey ma. Yo. Ah, mbaɗa ko holɗum? Min o mi salaaki liggaade. Min suwaa fodeede ɗo, mi suwaa dañde liggey. Min mbeɗa waɗde heen. Okkona mi suwaa dañde liggey. Ah, sikki aan so a fini aɗa ɗaani liggey ne taw ma ɗon. Wonaa finde ɗaanani, min aɗa mi ɗaanto. Heɗe mi haalan ma. Ay noon, ñande yaade sorta e galle janani ni. So a demiri noon saba, ma yaa njiruɗaa noon liggey, déposé a ƴeewa saɗa dañi liggey. Mais aan aɗa ɗum salli paɗe aɗa yaa. Aɗa jonde ɗo wonaa sagam. Min ko njooɗum ɗo meɗon dow ko, wallahi lazim wonaa sagam. Mais mi alaa feere. An pourquoi alaa feere an? Okkona konngol mi alaa feere. So a fini, daɗo njaha mbayno. Jooni sagara mbaɗa mi wujjiya, mi fena. So tawi kadi ko ɗum njiɗɗon, yam waɗoya ɗum. Ay, so a wujji, so a wujji, ma yi nganndanɗaa hoore ma mo jooɗi mo ngujjata. Awa, ɗum ngoppe, ngoppe, ngoppe hami daña. So mi dañi, so mi dañi liggey, mam liggey, alaa wallahi problème, mi liggey jafra ɗum. Ngonmi tan koye waajaade. Ngonmi koye waajaade, mais ko neɗɗo waɗi fof artan koye mum, artata e hay gooto. Jooni ko ñaamete nan ɗo walla alaa ɗo? Ko ñaamete nan ɗo walla alaa ɗo? Ay, to njaanoɗaa ɗo, yaa yiide toon ƴeewa ko ñaamete nan toon walla alaa ɗo. So tawi aan a hersata, a hirata, a ñamata, a yurmotaako yumma, alaa mo jogii, so wonaa aan gooto. Ɗe gacce ne foti warde ma. Ƴeewa tan nganndanɗaa hoore ma mo njaadataa ɓe, alaa fof mo nannduɗaa aan. So gacce ne waratno aan, tawnoo ka yejjitaama ko ɓooyi. Jooni min holko potmi waɗde? Hol feere potmi waɗde? So tawi ko ngañmi waɗde ko, ko ɗum woni ko mbaɗi yam waɗde, mi yaha mujji yam, wattana ɓe ñaama. Boni feere makko njool, njool, ɓaleejo kurum. Tuumi takki, baasɗo ɓaleejo kurum. Sendiima e bannde en, ɗo wiima, koddiiɗo ma, ñaayi ngesa ma o. Sendiima e bannde en, ɗo wiima, koddiiɗo ma. Ko BRD, mais tiiɗ han, tiiɗ tan. Jooni kam Allah a yetti Allah kam, yaade kam a watti yaade kam haɗa yiɗi sooda beeruji aɗa yejjiti. Aɗa foti yettude Allah no feewi. Ngannduɗaa on jamaanu noon ɗo. Ko ñamaande tan, ñamaande tan. Huɓum, huɓum ko, huɓum. Mbuubu wongu ɗon salim ɗum. Huɓum ɗum, huɓum mari. So gorman sumi keddi ɗi fof ma ndok. Ɓe ndokata. Ɓe aan e maɓɓe koddata ɗo. Yo, ɓe ndogi huɗa. Bokos. Hammadi, ɗon biti. Salmin ma. Mo arɗo kikiiɗe, mi sohla ma o wi. Sohla ko wa ngon? Annda ko sohla ma so waɗi mo haale. Ala, mo wona ñamla kasi, mala kas ñamli moom, oto yitan ɗe balɗe tan mbeɗa yoɓa tan joom ñamal ma tan. Tindinama e ɗoyngol aɗa ɗani, mbiyeɗa Hammadi ma ara ñamla ma haalis ma jaɓ. Ala, bon wayra. Wasa. Kam ala hen. Wasa Allah waɗa remontada. Ɗum wasa Allah waɗa remontada. Dañal ngal jon kay yimɓe arti. Kala ɗo ñamlata ko man haalis. Anda ni. Tohor min mi ronki, mi ronki. Mi ronki wattu hen tan. Hay so ñamli ma, ma ñamlata. Tohor. So Allah jaɓi, yiɗi paama geɗe gotel. Ittuma, accu, accu, accu waɗde. Ittuma fuuta adduma ɗo. Min ñaami ni. Ko wallude kawma. A ñaamata haare biskit? A faami? Ko wallude kawma adduma ɗo. Jooni noon, so Allah waɗi a haccitima haa paari, heɓ damal, jooɗoɗa. Siwto kooɗa ɗum jooɗoɗa. Kala naatoon sohli kawma, ceerno mawɗo, ko mi ganndal ɗo. Ii, a tinaani ɗum fuuta. Ii. Holto nanata? Ko mi ceerno mawɗo jooni, ɗo yimɓe fof ɗo jotto haa keewa, ngara yomi liggon ɗum. Liggon ɗumen. A faami? Jooni noon aan, hop siège ma, jooɗa e galle, dama galle. Kala naatoowo, wiyat ma 500 mbuuɗu. 500? Eeyi, kala mo hokkami 500 woto naat ɗo. Ɗum noddirmaami a ummo Fuuta, ngara gay pour mballa kaaw ma. Inchallah, inchallah. Ala ɗum kay, inchallah. Kala naatoowo. Kala naatoowo. Wona jaltoowo noon, naatoowo. Hokku 500. Kala naatoowo. Mbaɗa e poos. Mbaɗa e poos ma. A faami? Jamma ari, mi anndu no foti nannuɗa. Jooɗen, chaque mo watti yoɓde ma. Salaire nde keɓoɗa, an ko njoɓdi njogoɗa. Chaque lewru, limo ma buuɗi, mi hokku ma, ngadda Fuuta. Jaaraama, jaaraama. Ɗum noddirmaami ɗo. Jaaraama, jaaraama. Mbaɗa heen fulla ma e fayda ma e damal ngal. Kaw, mi weltiima. Haalis fijaani. Mi weltiima. Sabu ko Fuuta ngonnomi. A itti kam. Woto woy. Ala, mi wayani, mi wayani, mi welti, mi welti. Goyta. Fuuta ngonnomi. Ƴettu Allah. Faami? Ala ko pijjannon toon, sona tuppa walla mbabba walla pucca. A itti kam, a addi kam ɗo ino. A hokki kam poste lewru ko. Bone mon koy. Ala e. Mi yiɗa ngoya, mi yiɗa mi ngoya. Min sa woyi aɗa woɗɗe yam, mi yiɗa ngoya. Woto woy, wallahi woto woy. To ne, wallahi to. Ala ar gay jooɗa kacciɗa. Jooɗa kacciɗa. Ni min mbayi, min jaafi ɓerɗe. Ko mbiɗa ko? Sa woyde. Yi, ay, gonɗo mbaɗa ken gonɗo e woyde. Ar gay. Fe, rabbani min kam subaka Allah mboɗa subaka bojji. Alors wulɓuɗa. Boni fere makko njool, njool, ɓaleejo kurum. Tumi takki, baasɗo ɓaleejo kurum. Serndima e bande en, ɗo wiima, ko diiɗo ma, ñaayi ngesa ma, o serndima e bande en, ɗo wiima, ko diiɗo ma, ñaayi ngesa ma, o duniya, ene jogi joom, sattirma fo. Ko ni woni kadi? Aan kam ko jam wurtuma e nduɗo suudu, Ablaye. Aan bonnuɗo muynamo. So mi anndino ko ni cifortonoɗa, nde ngonmi reedu nde mi yara posone maaya, walla nde njibinmaami nde mi ɗeɗɗuma. Aan ko ɗum woni? Ko on ma dawde? Ko on ma dawde? Ko on ma dawde? Mbiɗo yaaloɗo haala. Nen wona ni, war ses. Wona ni. Fa laakara. Fa ce. Mor. Aan gaddo e am gacci aduna o. Aan koynuɗo men nder banda men o. So wonno ko Hammadi jofta haa ko rufe, aan ko Hammadi gosi defe, ruy defe. Mor. Baɗɗo jayge reedu. Boni fere makko njool, njool, ɓaleejo kurum. Tumi takki, baasɗo ɓaleejo kurum. Serndima e bande en, ɗo wiima, ko diiɗo ma, ñaayi ngesa ma, o serndima e bande en, ɗo wiima, ko diiɗo ma, ñaayi ngesa ma, o duniya, ene jogi joomum, sattirma fo, hollu geno. Dili dillani, Ceerno Abu, ɓuri ngartani, Ceerno Abu, dili dillani, Ceerno Abu, ɓuri ngartani, Ceerno Abu. Woy rendo men, woy rendo men haa suusi seerembe. Haa ceernaagu nde rendo men, ceernaagu nde rendo men wonti julo. Holto geno lamɗo kammuji. Jiɗo waɗa baɗo laato. O duniya, o duniya ene jogi joom, jogi joom. Sattirma fu hollu geno. Dili dillani Ceerno Abu. Ɓuri ngartani Ceerno Abu. Dili dillani Ceerno Abu. Ɓuri ngartani Ceerno Abu. Abu, baabiraaji am, ummo Fuuta ara heerto ga. Ko enɗam am. A faami? Te so ari mo hettuɗo, mo hette damal ngal. Jooni noon, mi haalini maama. Gila kanko omo famɗi o wiɗno arde ɗo. Ko min yimde ɗum kay. Yo ɓooy yimde ɗum. Min wiimi yo fat seeɗa. Sabu on sahaa jamaanu welaani. Kadi ko suka ni. Eyyo, galle on heewi cuuɗi ni, mais sa itti neɗɗo Fuuta ari ene wonde ma, ma ñammin ɗum, ma yar ɗum. Te sahaa fof ma yiɗi juuttoyde. En ngalano ko ñamde sakko ñamminde. Yo, gasi. Surtout a yeeɓi men dañen bone. Eyyo. Ɗum noon, tawnoo kam wiide ndeen hoto ar. Kono jooni so ari, ma won ko nafi. Sabu galle o jooni yeewa. Wonti ko gorko mawɗo kelifaaɗo, machallah. Darnde ari fof ari, doole ari. Wallahi, machallah. Sa gujjini ni wa ar ɗo ridda. A faami? Dammal ngal kadi, a yeeyi ala dande heen. Dammal ngal kadi mo heedan men heen. Wallahi. A faami? Gasi ɗum tan noddude mon. A waɗi ko feewi. Eyi. Parce que ko cukalel. Kadi machallah o mettat wondude ni. Min ko ari ɗo ko ene arrange kam ha heewi. Min goto wonɗo e galle. Mo kalden, so wonaa mairuji. An kam mi natti fawde mi yitere sago mi yewtude. Liggeyo tan. Aɗa tan meƴƴi. Liggeyo tan. Liggeyo kadi min ɓe joge ma geɗal no. Eyi, jammaji. Jammaji, jamma kay toute la journée ha jamma no woɗɗi aɗa min. Eɗen ngowi tan toujours eɗen gondi joni natti ustima ay. Mbeɗa santi hooram dal mbeɗa manque kam ha ɓurti. Joni so Aboyel woni ɗo henne, ko woni ɗo ko minen arrangir kam. On dañi pijju, on dañi jewtu. Kadi on nehi inchallah. Wala oɗon problème. Ewa. Kadi a waɗi ko poɗɗa waɗde. Parce que neɗɗo ɗum tan wawata en, wawani enɗam mum. Mo woni ɗo gelam? Mboɗo yinno hannde jewten. Yewtere jam? Yewtere jam, alhamdulillahi rabbil alamin. Kadi won jam. Ko nannda hoore ma hannde kadi sa yii min woytini ma. Sinno ko sago. Yitere wayta. Mi yiyani. Mi nanani. Sona an. Sinno ko sagam hannde, ko min foti dañde mi waɗan ma. Taw yiɗa, mi yiɗa hannde lollude ma. Heddi ko Allah waɗi fof, ya taw ko ɓura. A majjani hannde. O ƴettuni yegli mariage mo hannde ko sehilam. Waɗi kam hannde ko mi heñere mum. Yo gil haalani kam. Mboɗo yinno gandanɗa hoore ma. Balla kam e yidde fiide déguisemaaji. Te kadi mbiɗa lordema ka ala. Aɗa anndi hannde ko an woni ñaamalam, an woni nanalam. Mi yiyani, mi nanani. Sona an. A faami? Pourtant mbeɗa wawno haalande sehilaɓam. Ko yidde gandanɗa hoore ma. Suuraji. Aicha miñam, mi nani haala ma. Aɗa anndi ñalɗi ɗi fof ɗi kaɓoto ko ñalawma gooto. Alaa ko ngañanmaami. Aɗa anndi hanki jamma, Allaadu nagge ɗaaniima mi ɗaanaaki. Gila neene e baaba ndu njalti aduna. A majjaani. Ko miin jogii ko galle o. Miin kala ko maayi ɗo e galle o ko miin jogii. Kala ko maayi ɗo e galle ko min waɗata. Ken tato en keewaani. No woodi. Aan tan, min tan e ma jiidi yumma e baaba. Wallahi no woodi. Wooti ɗum ko ɓiyam Ablaye. Aicha miñam, sinno ko sago, wallahi yitere wayata. Wallahi no woodi. Asmaan o, leydi ndi, duule ɗe, weeyo ngo, henndu ndu, fof ene ceedi kam. Ko njiɗanmi on e nder ɓerndam, ko min tan e Allah nganndi. Kono noon, njaaten koye hoddirooji. Wallahi. Min hannde, mi waɗat tan mbiɗo force. Kono aɗa anndi, doole ngalaa. Kadi min hannde, haala maa ka ƴoogni ɓerndam nde. Dañ ko dañɗen fof heede famɗude, inchallah, ndenden makko, ndenden jinnam makko. Gasi. Hay so en ndendani makko kam, ma wot ko heɓi. Rende makko kam ɓurti. Kono hay so en ndendani e makko kam, ma wot ko dañi hen. Sa no bogo, so aɗa wiya mbiɗa yiɗi haalis. Kono ala, so en ndende makko kay, ala ko woni rende, rende woni feccude hakkunde. Wona feccude hakkunde? Ah, Ndenden makko mbiɗa. Ndenden makko. Hay sen pecce makko kadi konko ko foti jeyde ko rek o jeyi. Ko poɗɗen jeyde kon jeyen ɗum wona. Eyi, moƴƴi, moƴƴi. Ala télé, ala télé. So ɗum ɓenni, Hammad Dia, joom bitik, mo arɗo hannde kiki. Hammad Dia. A yejjirande. A woho, min de hannde a lebtike mi Hammadi, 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 Hammadi. Min mi haalnima gila subaka, mi wima Hammadi so ko ñamluɗo addamo ɗo, woto ara ɗo. Mi haalnanima ɗum. Ñamlude holɗum? Ñamladem kaalis o tini joom mbiyete kaalis o mataw ñamlamo kaalis. Min kam mi najata walla? Ah, ko najata. An Hammadi ko ñamloto e ma kaalis? A andani, a andani, a andani. Fadam haalama. Hirande ma. Sa hoy soble nde pomme de terre wonno dow, joni natti wonde boowal. Hirande ma. Natti yiɗ ɗum ɗon. Ko basɗo joni. Kaccitaare ma. Fof konko ñamlannoma. Konko mo miijo tan an, hay so tawi ko ɗaani ɗo, mo findina ɗoyngol, mo namde, ya yaatu Ceerno Abou ñamluma kaalis o jaɓata. Omo ɗemle ma kaalis, so andu ko sohla mo ko addi mo ɗo hen, wona kaalis kay, omo ñamloma kaalis. So tawi sohla mo ko de, mi ande, mi anda ko woni haala ma, ginnan anda tan jinga, aɗa Hammad, Hammad. Ah, na subaka, ko ngoyno ɗo. Min fof on jiiɓi kam kecciɗi ɓernam nde, donc mi anda hay ko mbaɗa. Ko ni min mbayi. Minen ko ni min mbayi. Emin laabi deedi, emin jeeya wayde. Ɗum waɗi ɗum. Sabi yumma Abuyel. Ni min jannganno école nde. Kala no ngoobami kañum aranno yeeso. Bien sûr tan. Allah ne seedi. Hay nden mi yahata maayo mi loƴe normal. O yalta tan ko ara jingina mo fiya ɓen. Nden ko yiitan ɗo ko sagar tan. Ko sagar tan. Nden kay so waɗi mam tiip. Bien sûr, oui. Allah ne seedi andata ko, wallay. Ɗum tan sakka min so woyi tan mi susata nder on jaman mi woya. Wadde de. Min on kulɓini kam nan, bojji mum kulɓini kam. Nangani no mbaɗo ni no puusi no hulɓini. Nangani hunko ma, yo wattu haali kadi. Holɗum? Kila haalande mo ɗum kadi. Min kam aɗa andi safaram ko holɗum. Ƴeew. Yo arat tan. O tan artan mbeɗa welto. Eyi, ni hon, foftede ni. So wi mi ni tan ñirbinɗa yeeso, ngaddana kam yeeso ñamgungo. Gilli, gilli ɓe ngarani. Mi nanani. Mbima ara ɓoosam seeɗa. Ɓe ngarani. An joni daña kile nde ɓa jogita ɓoosel. Hami dañi. Ko kalɗa ko mi wattata hen haydara. Par ce que minen min jiyani, min nanani, sona an gila min pamɗi. Ala ko kawanɗa amen haydara. A faami? Kala ko moƴƴi e ko boni fof, kala ko min mbawi andude fof min hande ko à cause ma min. Te min gandi sa jogi mo min, a hawanta ko mi haydara. Heddi kadi minen kadi sinno ko sago hande, mi ɗaari lorrude ma ka ala. Ko min fonno hande ƴeewde, mi daña mi waɗan ma. Heddi ko Allah waɗi fof, yahata ko ɓural. Aïcha miñam, so yimɓe ndendi ko feccotako, wallahi poti yonnude. Min mi ala ko wona onon, on ngala ko wona min. Min aɗa ko jinmi andindema, sa lelima, ɗanoɗa. Inchallah. Yo ɓernde ma deeƴ. Si mbiɗa jogino, wallahi mi waɗat. Kono noon, fo en ɗale junngo Allah. Ko wone junngo Allah ko, saɗani, saɗi koko wone junngo neɗɗo. Kono hande a bonni ɓerndam de. Nanana gilam. Deƴƴi hoto way. Hoto way. Artir hakkille ma, min kadi sa yi mi haalnimama hande. Ko an woni jinnadam. Min hande so wiyama hol gonɗo nenam, ko an parnotomi. Par ce que mi yiyani, mi nanani, sona an. Hande caggal Allah, caggal ma. Tan min mbawi rewde. Ɓumna ɓernde ma daƴƴa faami. Pourquoi mbatta ko ngara nattu e nder? Ɓumna ɓernde ma kadi sa yi a waɗi noon. Hoto waɗira noon. Hoto waɗira noon. Ɓernde fof boni. Yiya tan accum jooɗo. Ummu saɗa yaha nder ko pawa mbatta ko. Ummu saɗa yaha nder. Mboɗo mi ara. Min de hande mi jaaki. Kono noon fof mi holli Allah. Deedoyam bandam. Komi jaagɗo, komi gaanɗo. Ɓerndam nde ko boni hande. Mi meeɗa eerade mo ngoɗo eerango. Wallahi mi wi astahfirullah, astahfirullah. Hande Aïcha miñam bonni ɓerndam nde. Hande ko ñaagiɗo mi yo mi waɗan mo. Kanko woni juuɗam, kanko woni koyɗam. Sinno ko sago, wallahi yitere wayata. Taw mboɗo jogii ko mbaɗanmomi. Kono mi ala. Mboɗo ñaagori ma sibu Allah. Kala ko Allah wawnuma, ya wallitam. Sabu mi yiɗa koyeram. Mi nani kala no foti, mi yawani. Mboɗo yiɗi suurde miñiragel am ngel. Mi nani haala ma. Allah jarama, a jarama. Wallahi ko gonga. Sabu lekki Jaaɓe so fuɗi nder woyndu, wallahi heɓata ko yurnotooɓe, kono dañata sammooɓe. Mi nani, moƴƴi. Ewa, so Allah jaɓi. Tokoro. Eyi, eyi. Kaw, yaltu ga. Eyi, kaw, wonno ko mbaɗa gismaama. Kaw, yaltu ga, yaltu ga. Eyi, eyi. Ma ko heen ɗo. Ah. Nangno ko nayi. Na? To mi ɗisi dane. Yo. Eh? Sis ma ɗum? Nan, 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 fayi ɗum ɗa. Ah, ɗum ɗo. Eh? Ƴettu poole mo galo. Eh? Luggula hen. Inchallah. Fami. Inchallah. Wona ni c'est bon, hein? Eh, ni moƴƴi. Eh? Yimɓe kirɗo. Watta hakkille ma no feewi, kayit tottirɗa o. Inchallah, inchallah. Kayit ɗum tottirma o, ƴeew so seekaaki. Inchallah, inchallah. Kala seeki ɗum, ruttin ɗum. Yawa. Numéro ngaji no manki, ruttin ɗum. Ƴeewat wona faux billet ni. Non, mbeɗen xaalis o fof, même xaalis, mbeɗen. Même xaalis kay? Mbeɗen. Eyi, mbattana hakkille no feewi. Inchallah. Mbatta yimɓe seesa. Inchallah. A faami? Inchallah. Perta hakkille ma o. Inchallah. Eyi, gasi. Tan ɗum hanndinmi ma. Tinno hirdo, hirdo, mi yaha mi heɓata. A nani? Chaise am, chaise am, chaise am, chaise am, chaise am, chaise am. Machallah, dañi koɗo. Koɗo yeey koɗam. Ko riya fof makko, yiɗi laaɓde, yiɗi laaɓde. Ah, le Touba. Bismillah rahman rahim. Omo waɗi kam. Omo anndi hannde alaa fof ko keddanmi. Njiɗmi anndinde mo, so a dukte e makko, wonaa aɗa anndi mo. So a fii mo, aɗa foti fiyde mo. So a yenni mo, aɗa foti yennude mo. Fof ko yiɗde yo won. Par ce que kanko e hoore makko, omo anndi nguurndam ɗam o wuuri ɗam, wonaa nguurndam ɓiɗɗo gorko. Nafata hay gooto. Alaa fof hannde ko keddanmi mo. So a mbaawi, mbaɗta hakkille hoore ma no feewi. O ko jinnaaɗo ma, kadi ko jinnaaɗo am. So a yii o waɗiri ma ni, wonaa omo añ ma. So mo añnoo ma, ato ngarɗa aɗa hecciri ɗo, ko ɗo no daɗɗanno ma. Wona annda aduna. O hannde ko jinnaaɗo ma, aɗa heɗii kam. Kala ko waawi wiide ma, ene ɓenna. Mbaɗta hakkille e hoore ma no feewi, te mbaɗa feere, njaafnoɗaa mo. Aɗa heɗii kam. Min ne kadi ko kaalanmaami ko, ko waaji wonaa haydara. Neɗɗo ko jiɗɗo ma tan, haalantu ma ko moƴƴi. Ay mo yiɗaa ma, hay so yima ma aɗa boori, ɗa wiyata ma kene yooɗi. Mbaɗta hakkille hoore ma no feewi. Wonaa kadi aɗa aña. Tinnoɗaa e hoore ma no feewi. Eyi, Aïcha, so tawii guppoowo aani, holko waɗata? Wonaa tuuta e juuɗe muɗum. Wallahi. Ko wuuri, o jibinaa ko, ko yii aduna ko, junngam meeɗa fawaade e ɓanndu makko. Kono so a yii hannde mi waɗii ko mbaɗmi ko, ko ɓerndam nde huɓɓi. Mi jaaki, mi aani, mi naji, mi jombili. Hannde giƴi ko en fof, pinɗo fof dawat. So dawi joftina, hokka jinnaaɗo muɗum. Omo anndi baa makko, nde maaya omo famɗi. Enen en nguurdaaka jinnaaɓe meɗen. Min mi alaa hay gooto. Ko mi ɓoore mboɗo weela. Mi alaa yumma, mi alaa baaba. Min ko kanko jogiimi. Wonnoo neene e baaba ne korsinnoo en, ko ɓen tan joginɗen. Min ko kanko tan jogiimi, wurti kanko ko aan. So tawii noon koɗo anndii ko keele hirtii e galle, o waali ko e galle, koɗo o koko haalnaa ko keele hirtii. Mboɗo yiɗi o watta haqqille e hoore makko, wattu haqqille e hoore ma. Miijoɗaa, min mami ronku ko mbaɗanmi ko. Miijoɗaa, janngo e jam ne waawi mi yana, mi maaya. Mboɗo waawi perdude terɗam. Fof nana wona e aduna. Nagge fettu ɓiyum, kono añaani ɗum. Mboɗo yiɗi, baaboyam, mbatta haqqille e hoore ma. Tinnoɗaa e hoore ma. Mi yiɗaa ko wayni watta. Te so ɗum ɓenni, njiɗmi ko hannde kikiiɗe, hannde woto yaltu. Wonto poɗɗen yaadude. Min ko adii fof, mbawmi wiidem rek, oɗon njarla, oɗon njaafo. Par ce que ko kaalton ko fof ne woodi. Min mi alaa ko ɓuri mon onon. Min mi waawaa dañde ko ɓuri mon e aduna. Haala ka fof, ko oɗon njarlo heen, oɗon njaafo. Haa teeŋti ma noon aan neene. Vraiment kadi mi anndi korsa mon to tolno e am. Ɗum fof ko yiɗde, yiɗde yo mon, yiɗde yo mi firtu, yiɗde yo mi dañ. Ɗum noon mbawmi wiidem rek, aɗa yarlo heen, aɗa yaafo no feewi. Mi yarliima, mi yaafiima, baaboyam banndam. Min mi alaa ko wonaa onon, ko onon tan njogiimi adunam. So on koyii mi hoyat, so on kolii mi holat, so on keyɗii mi heyɗat, so on ɗomɗii mi ɗomɗat. Ɗum noon, mi yiɗaa koyeere ma, mi yiɗaa gacce mon. Njiɗmi ko ndennden, ngonen neɗɗo gooto. So mi yoomii, njoomon, so on njalii mi jala, so on ngoyii mi woya. Nde wonnoo, yimɓe so mbaawaa seertude, yo ɓe ngondu. Enen ko Allah waddi en. Ko ƴiiƴam, ko kosam, kono heeñeram. Ɗum noon, hannde kikiiɗe woto yaltu. Woto njaarten. Boni fere makko njool, njool, ɓaleejo kurum. Tuumi takki, baasɗo ɓaleejo kurum. Sendi may.